ko noon tigi Mamadou Dia Giɗo ngenndi Allah jarama ko ɗon re arabe mbi wonde al ilmu saydun wal kitabu qaydun gandar raddete kono ko deftere tongata kala ko neɗɗo wawi windude alay saago tonga eyyi ɗum ɗon nete ina reena gandal kala ko wawi tongede ɗum noon a weltanama henete ha no fewi kono kadi aɗa andi hande e nder leñol ngol neɗɗo so tawi a woni daraniɗo leñol ko mbawɗa wonde foof alay saago wooda ko takka e maɗa tan ma wi wonde ka ɓoccode ɗum ɗon addantuma yettade fandade maɗa tan ko jabde muñde e gonɗinde ko gonɗa ko e dow mum ɗum waɗi ko kalnomi nane e nder jimam dow to mbeɗa haala henede ko wiyete ko gonɗinde neɗɗo so tawi a gonɗinani ko gonɗa ko e dow mum ala foof ɗo mbawɗa yaade hay nokku ɗum noon ko gonɗindema nde addanma yettade hande ɗo ɗo jettiɗa ɗo saabu so tawi anndanno tan haalullaji yimɓe ɗi kaari ko ɓoccode kaari ko huyɓere ka almudo qur'an toppire qur'an e ko nandi henere ɗum ɗon nede sa rewna ɗum tan koye jumre nde wannoɗa saabu hande ɗo ɗo gonɗa ɗo yoga e defte sharia ɗe jangguɗa ha e qur'an o hande aɗa wawi faccinde ɗum e qur'an e pulaar tawa kadi a timani ni ha e ɗumin wadde ko ɗum fartange mawɗo te kadi ko sodorde ɓurde yawde